Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Ngal ɗo alluwal, ko ɗo mbaawata anndude clavier ma Pulaar o. Ɗee ɗo alkule alaa gonngal ɗo ngara janngaano. Clavier Pulaar o noon ko lelniri. Ay dow to, ummo bannge ma nano, paya bannge ma ñaamo. Ko toon mbaawata anndude limooje ɗe. Ay goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, ndiga, woni hay woni ko mbiyata zéro. Ɗoon, so a waawi ɗoon, hankadi a serti e majje téléphone ma. Kala numéro mo njiɗɗa winndude, fii tan mo njiɗɗa o. A wi njiɗɗa ko goo, piya goo, goo yalta. Ɗiɗi njiɗɗa, piya ɗiɗi yalta, hankadi ko fii tan yalta. Ay ɗo wattande ɗo, ɗon woni ƴe mawɗo, jannganooma. Jippo les. Ay adi, qa mawɗo, wa mawɗo, e mawɗo, ra mawɗo, ta mawɗo, ya mawɗo, u mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, pa mawɗo, ɓa mawɗo. Ngal ɗo alluwal ne, so a fii tan yaltat boowal. Jippo les, a mawɗo, sa mawɗo, da mawɗo, fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo, la mawɗo, ɗa mawɗo, ña mawɗo. Ɗon timmi. Jippo les. Ay zeddo o, ko seɗen kuutoro ko wayni wiide zalika en, hanna sille zi en, oɗon zi kuutorɗen. X o, seɗen kuutoro ko wayni wiide ha, hanna sille zi, ma halaga, wal khatimi, ɗen geɗe, alhamis en, ɗeɗon geɗe addi Z o e X o. Adan noon Pulaar ko Z o waɗatno ɗo, X o mbaɗa ɗum ƴo. Kono ɗo noon Allah hokki en, en dañi ƴo, en dañi ɗo, en dañi ɓo. Ay ca rewi heen. Ay V o wonno ɓa adan. Hannde Allah hokki en, en keɓi ɓa. Wadde V o wonno ɓa. Rewi heen ko ba mawɗo, na mawɗo, ma mawɗo, ŋa mawɗo. Ɗon timmi. A jippo les. Hakkunde o, ɗo ɗo winnda fulfulde ɗo. Ay ɗon woni dittinirgel ngel. Bannge ma ñaamo, ko wayi ɗon no huunde felsel ni, ko ɗon jippinirta alkule ɗe. So a winndi haa timmini dow, a yi jippaade faade les, ko gonɗo ɗon piya tan, njiya binndi, jippo kadi mbinnda binndi gonngol. Ko ni alkule ɗe mbayi e clavier ma mo njanngata ɗon o. Ɗo tan, alaa ko woni ɗo henne, ko alaa clavier ma gonɗo ɗon Pulaar o. Ɗo noon, mon njii ɗum, njehon Play Store, ngaddoyon clavier Pulaar o, njiyon ko ni wayata. Kala ko mbinnduɗaa fof tan, ɗo yaltata. Wadde alluwal mon nan ɗon, ƴette kadi mbatte ɗon e jaŋde mon, naftoro ɗon. Bisimilla, njanngen. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, hay ndiga. Ndiga woni zéro, rewi heen ko ƴa mawɗo, jippo les, qa mawɗo, wa mawɗo, e mawɗo, ra mawɗo, ta mawɗo, ya mawɗo, u mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, pa mawɗo, ɓa mawɗo, jippo les, a mawɗo, sa mawɗo, ɗa mawɗo, fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo, la mawɗo, ɗa mawɗo, ña mawɗo, jippo les. Z o, X o, ɗum sen ngaroyi heen to jaŋde, eɗen janngina ko wayno juuldude en geɗe baaɗe noon, Mon njii Z o wona za, X o wona ha, jokku. Ca mawɗo, va o wonno ɓa gadano, o saha jungo men en keɓi ɓa. Jokku yeeso. Ba mawɗo, na mawɗo, ma mawɗo, ŋa mawɗo. Timmi. Ay ko woni ɗon sara ɗon ko X ko ni, ɗon momtirta sa juumi. Sa juumi, momtira ɗon. Ay Z o wonɗo, ko woni felsel ni, ngel ɗon piyata, keɓa mawɗe, piya kadi keɓa tokose. On paami? Les ɗo ko woni mbiifu ko woni, ɗon woni moni o, ko ɗon ƴeewata ko jiɗɗa ko. Hakkunde o, ko wayi ɗon no winndaɗen fulfulde nde, oɗon ko saɗa yiɗi diftinde konngol, a wi argaay, piya, yaha seeɗa yeeso, mbinnda jooɗo ɗo, jooɗo ɗo, ay jooɗo ko bannge ɗo. Waɗa espace seeɗa, woni dirtina seeɗa, keɓa lobgel lombo, ɗum ɗa ya yeeso. Mo gonɗo yeeso o, feles o, ɗon sa fii tan, a windi bindi ha gasi, a fii hen, yiya jippo les, mbinda binde gongol. Ɗum ɗo woni allol mon, Pulaar, alkule mawɗe ɗe nan ɗon, on janngat ɗum, mbaawon ɗum, on mbaawa, ƴeewon baawɗo, ɗakkoɗon sara makko, kollon mo ɗum, o hollo ɗum, haa njiyon ɗum. On keɓaani mo ne walla on, nodde en 00221 77 906 14 81. Yaya Ly, keɓa WhatsApp o, ngara caggira saggere ma, a sagga hen ko ɗum jiɗmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wa salaam.